weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to dumga bosaya dumga rinjawa dumga wuro ceerno dumga wuro alpha e nder galle ceerno mouhammadoul amin ly kon waktu yoni ha to galle balde kame galle abda coumba kane eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal jonde hakkude hoore jaagoɗo leydi ndi kame remoɓe wallidde ɓen remoɓe taweteɓe lappol palol dandema e beele mbawa yeyde maaroji men ɗum ko caggal yontere yawtunde finaɓe to diwan dagana wullitiɓe ene jogui maaro lambu ko ha heewi to leydi Mauritanie sarɗiyankoɓe ɗiɗo rewɓe yafanoɓe taw yafiɓe ko hoorejo leydi ndi kaɗanoɓe nadde toon to sursatɗeji to ñande talata jawtuɗo henno caggal nde ɓe gulliti tambiɓe dosde leydi ndi ñalawma hande o ɓe tawama e nder suudu a sarɗiyeji gendi leydi ndi to leydi Mali ñawore ɓen jeegomo ɓattinoɓe bandaw hoorejo leydi par transition mo leydi Mali ɗum noon ɓe nanguirino ko miijede wonande ɓe jinno ko yirbinde leydi ndi hitande ujunere 2021 ɓe darima yeeso tribunal mo Bamako kamɓe kala ɓe jeddi ɗeɗona gueɗe to Guinée Conakry wonande yogay booli Conakry ko kewi ndiyam teɓa yogay ɗum ko caggal nde toɓoli kewɗi jippi toon météo ngeni ndi holliti yo layru so renaki ma jogor laatade ɗon ɗo tijja toɓoli kewɗi ma jippoya lamorgo ngo kabaruji men manaw men ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire Sierra Leone ma en jaa toon to Tchad RDC Congo joolam jaɓeri ma en jaa e kaldigal hakkude Israël kame Liban États-Unis d'Amérique Iran ha to Ukraine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayitat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsi bu beesa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo addire jahde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓaalo wala danwal kala ganndo bidde laaɓaaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirola omo safra rewɓe wodduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowaade rewɓe ustoraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leyce kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safruyima guettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo ene safra fodde temde rafi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kiliyeɓe mum ewɗo saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui galle ceerno Djiby Sy walla so tawi a ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy waɗande yiɗi waɗnede listihara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto nakcoɗen tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to nakcoɗe ma o jokkodire ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e jeegom morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye sukundam ko produit moƴƴo no feewi ne waɗi pomade ne waɗi hen kadi nebam ɗam ganduɗa nebam ɗam safrata ko sukundu kono kadi pomade o tiggitta ko sukundu itta kala ko soyɗi hen kala ko en haɗa ɗum mawnude liisa ɗum yonna ɗum ha feewa taw kadi ko nebam moƴƴam jaltinaɗam hakkude ɓiɓɓe leɗɗe kono kadi produit pewnaɗo fewnira koye ɓiɓɓe leɗɗe taw kadi ko karallo jangguɗo on fannu kumpitiɗo ken tolno e duuɓi jonɗi no feewi hayɓen ko laaɓi holli kay anduɓe ɓe kolliti kay ɗam ɗo henno nebam e ɗam gujam ne sellina nguru hoore kono kadi ne sellina puddi taw koko fuɗata e hoore taw kadi ne moƴƴina sukundu ene junna ɗum ne liisa ɗum ne fewna ɗum ɗum noon an cohluɗo kala ko fati e sukundu ma no moƴƴirta kala jokkodiri e sukundam noon ko min Sar Abdoulaye Sarr rokki ndeɗon inde ngam jingande pulagu kono kadi wonno fandande ko rokkude ɗum e ɗemɗe goɗɗe tawne wontoya international ne wawa yillade e nokkuji goɗɗi kala mbimi produit so tawi woni e ɗemgal ma fulfulde ma ɓuur kadi wawde famde ɗum noon sukundam ko produit moƴƴo no feewi hewɓe hande hutottoɓe kolliti oɗo saaha ko produit bawɗo kay naftude sukundu ene riwtanma addoyde cukuli goɗɗi aɗa waɗa e dow sukundu ma taw sa hutorima produit sukundam ma yiito hen hoorema sa yiiɗi jokkodirde sukundam mbatta ko 00 221 77 285 89 10 omo ñaago yaafuya noon nde tawno kadi o woni ko université omo jogui wittoji goɗɗi waɗata ɗum jeeyi sababu saaha omo ronka ƴettude appel aji ɗi kono kala ɗaccuɗo message WhatsApp haali tan ko yiɗi ko taw haalani goɗɗum mawo jokkodiri muɗum kono sa sohli wone jewte goɗɗe jomum ala on temps ko a noddat tan kaala ko cohluɗa ko jomum jaabama hen kono o holliti won hen e nodda ene mbaɗa hen namde goɗɗe ɗe ganduɗa taw fiidirani e sukundam o yiɗi tan koye joomen kaaɗe sukundam on saaha keeɓa produit maɗa
kutorɗa so haaji jomiraɗo kadi ma artu ha cooda kadi kene moƴƴina sukundu maɗa gartaten koye kumpital men ɗemngala pular e nder genndi ndi leydi Sénégal remoɓe ɓe leydi Sénégal hakkunde mumen e joorejo jaggoɗo leydi Sénégal juɓɓini jonde nden jonde noon ko caggal gullitali kewɗi taw kadi ko finoɓe toon to diwan mo Dagana ha to Rosso Béthio kala holliɓe kay ene mofti tonuji kewɗi no fewi ken tolno 42 ujunere taw kadi ko ton maaro lambo kono fewi kono kadi ɓe kollitino Sénégal yo dartine kala ken addoya caggal leydi muɗum kala beele ɓe mbawa yeyde maaroji mabɓe laamu leydi Sénégal noon holliri 150 taw kadi ganduɗa ko milliard koppereje franc CFA ngam wawde kay wallidde beele koɗo henna maaro wawa tigui yeyede taw kadi ko wallidde ɓen remoɓe so ɓen remoɓe kolliti woni hen ƴettata ko ñamale ndema so tawi dañi jooɓa dutto kadi jaaha campagne uji goɗɗi so tawi noon woni kala ko rema koko jooɗi ñamale ma pawdir taw kadi ko yeeya ko yahani so ɓooyi gueɗe ɗe kala gonta caɗele mawɗe no fewi Sénégal gouvernement muma heeɓi koppereje jonɗe no fewi iwde banque mondial de développement ko ene tolno e 100 millions taw ko koppereje dollar so tawi wattama e koppereje men haalis o franc CFA mo ñamaten wonata ko 3 milliards koppereje franc CFA ɗum noon ko ɓamtude calɗi ndema ha tenti yogay booli juukiɗi ko wayno Casamance toon to Kédougou e ɗiɗon nokkuji kala mumen beele kadi ɓeyda newnude yangara ha tenti ɓen remoɓe taw ko ndema moƴƴa yoga e nokkuji lobbiniɗi beele koɓe ndemata ko wawa tigui arde nder jeereji ɗi Sénégal ha yettoyo jeereji windere kala ko ɓamtude faggudu remoɓe e ɗin nokkuji filto moltoji kala kewɗi hen gartaten koye gonnoɗo jagorɗo coftal ɓalli biyeteɗo Lat Diop mo ganduɗa nangganoɗo Dumba guila noon no 6 novembre 2025 guila ndena heeɓi welitari mum kono wonno koye Diawo yaltata galle muɗum ko wona ɗum ko noon caggal kay avocat ji makko nde kujjikinimo e yeeso suudu ñawore o heeɓi kay wonande oɗo saaha Diawo ngo ittitaki kono wawi yaltude e galle makko 6 heures subaka ha fayanma 21 heures ya taw kay wa arti galle makko kono hay ɗum ɓe kolliti en mette makko mawɗo no fewi saabu holɗum wonande ko rewra ko ken tolno e milliard uji 6 koppereje franc CFA ɗo wonnoɗo lo nasa ha ɗo ala kala ko laaɓi ko heɓa e dow sifaji ɗiɗon kala mumena catal toppittiɓe o e foreya taw kadi koye laddeli leydi ndi Sénégal ɓe jaltini wonande cimtol ngol ɓe jaltini ɓe kolliti so tawi koye limore cumu mbangu 2024 fayanma 2025 kene tolno e million aji taw ganduɗa ko 6 tonnes huuɗo woni ko sumi hen kame leɗɗe ɗin fannuji kala to banggue faggudu ken won 199 milliards ko preje franc CFA guila to banggue daabeje e ko ñamata ko guurata kala guila e tew e kosam ɗum woni ko wasa hen taw koye ɗiɗo hen cumuji ɗum noon ɓuuri hen boomade koko wayno diwan Tamba Kolda Sédhiou kono kadi ene reeyi kay ha yettoyi woni nokkuji goɗɗi kala ko taɓal manggal noon gam rende ladde nde so tawi ladde sumi daabeje tampaɗa kono kadi kuɗoli ko fonno faggorede ha daabeje guura daña tew daña kosam wawati ko naftude ɗum noon so tawi wodani wontere ko ma tew jiggoye kosam jiggoye daabeje jiggoye kono kadi ladde nde ɓolɗa ola ɗum noon ko koppereje haalis kewɗe ko faggudu kewɗo ko sikkete wona haalis ko ko ɗum woni ko heewi bonde hena gartaten koye dental syndicat ji gollotoɓe leydi Sénégal ɓe kolliri koɓe yahoɓe hofgo balɗe 3 so tawi kay koɓe ɗaɓɓe laamu ngu ko ala ko gasi gam kaldigal e jonde muɗum ɗum noon ko wonande ɓen riwaɓe ɓe nde gartite e golle mumen kala kono ɗum ko kadi ɗofte fodde gollotoɓe oɗo code maɓe mbi aɓe gadda o firte ha laaɓa wasa latade kono ɗum koɓe kolliti man ñalɗi findino maɓe jaa e nder leydi ndi kala gollotoɓe maɓe jewtiri men sifa golle no gollirta kala so tawi noon laamu ngu waɗani hen taɓal ngal foti wadde ngal koɓe yahanoɓe hofgo juuɗe kene tolno e balɗe 3 gartugol Macky Sall e leydi Sénégal waɗi dillere mawde no fewi tenti noon ñalawma hande alhamis o ne waɗi haalullaji kewɗi no fewi wonande yaadiɓe APR e yimɓen kala kolliti ma moɓodiril ngal waɗande Macky Sall
jaɓɓungal mangal no feewi kono kanko président Macky Sall o holliti addatamo ɗo tan ko yindirde mawɗo leydi ndi ngam disodirde e muɗum taw koye campagne mo woni e dow muɗum so gayni tan ko ƴettowo ndiwo makko o yaha bulol makko ko wona ɗum ko noon hewɓe kolliti ma jaaha toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Paul Sédar Senghor ko wona ɗum ko noon fedde waranaɓe e jayiyaɓe e laamu Macky Sall ɓenne kadi kolliri ma mbaɗ mowodiral mbaɗa seppo manggo no feewi ko wona ɗum ko noon FRAPP France dégage ɓenne kadi kolliti jonnaɗi so tawi Bassirou Diomaye Faye jaɓɓima gonnoɗo hooreji leydi Sénégal toon to galle lamorgo to oɗo saaha ko ɗi konnguli tan goni ɓurde wawde filtodirde hande o e nder leydi ndi ɗo hen Sénégal keddotoɗen koye oɗon fannu ko wona ɗum ko jagorɗo ko fate konu leydi Sénégal tawaɗo toon to Monrovia noon ko Sierra Leone tawa toon to Sierra Leone tawaɗo toon to Sierra Leone ɗum noon ko jonde taw kadi jonde nde ko jagorɗe konu kami jagorɗe affaire étrangére heɓanade wonande jonde 17 nduɗo hen lewru taw ko hooreɓe leyɗele jogorɓe jooɗat toon to Sierra Leone ko toon kanko o jagorɗo mo ganduɗa ko jagorɗo kono biyeteɗo Yacouba Diammé ko toon o suuti konnguli makko holliti gonnoɗo hooreji leydi Sénégal Macky Sall ne jogui ndimago arde leydi mum Sénégal kala nde wela no kom ɓiɗɗo leydi ndi kala ala ko rewra ala ko takka ala ko justice leydi makko nanguinimo hen haydara oɗo saaha noon kala no wela eno welda omo jogui ndimago arde kadi hooreji leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ne jogui fodde wawde bismademo teddinamo toon to galle lamorgo to ɓeydude jokkodiral Caire Dakar ɗum ko o ambassadeur mo leydi Égypte jooɗiɗo nder Dakaru kanko noon ko Khalela Aref woni inde makko holliti jonde nde o haali hanki ko ɓeydude jokkodiral faggudu e cehilagal e gilli hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala kono kadi étudiaji hewɓe heɓɓe kay wonande bakkaji mumen ma dokke bourse jaaha toon janggoya toon to université mo Al Azhar taweteɗo toon to Caire ko wona ɗum ko kadi holliti ɓooyata ndiwowa hakkude Caire Dakar ma waw tigui ɓamtude gam faggudu ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala mumen goomu jiiɗe lewru kolliri hanki o lewru yiyama yo gay nokkuji leydi Sénégal 15 hanki 16 ndu lewru hande ndu gonɗen woni goo wonande lewru wiyetendu safar ndu ganduɗa ko lewru kala kay murid to woni hande o haqqille mum heedi koye ndu lewru sawo eɗen gandi so wiyama hande woni goo lewru safar kala kay jeeyaɗo e mouridisme to wawi wonde kala toggat barimeji mum waɗa beñe mum gatoji mum fuɗɗo ñamminde yimɓe kala no wirno Cheikh Ahmed Bamba Khadimou Rasoul ñalawma nde o yaltinte leydi ndi Sénégal mo nawe taw ko tubakoɓe nawatamo tugganma tan guertogal ha fayma ngeloɓa o ñalawma so arti kirse cakkoɗe janggane kam duwonaɗe kam kamɓe noon ɓe padani on ñalawma so wiyama tan nde woni goo lewru ndu ko nden ɓe puɗɗoto wadde sadakuji mabɓe beñe mabɓe ñaɓɓele mabɓe moni kala ne hebbono gam toon to Touba oɗo saaha noon wonande khalifa o e porte parole mum ɓe kolliti fandare mabɓe kay ko ngal maggal Touba nde rewata lawol kala ko fate ñonkoto e aroɓe kala ne kala ko wodani ɓe jaadani en hande ni janggo mum kala wonande gullitali ɗiɗi woni ko waɗa e gardiɗo sursadeji leydi Sénégal gardiɗo Pastef woni Ousmane Sonko heeɓi pelanteji ɗiɗi ɗin pelanteji noon giwi koye taniraɓe Cheikh Ahmed Bamba mo Khadimou Rasoul ɗum ko caggal ñande aset jewtuɗo e no kanko Ousmane Sonko nde o yana toon to Mbacké ko toon o suuti konngoli makko e nder haala hewka kawo haali toon o holliti haalisaji tunwuɗi kewɗi ɗi dagaki mbanjama ɗo e wuuro Touba ngo firti ko Touba ne moɗa haalisaji ɗi dagaki ɗi moƴƴani ɓen noon kolliti yo addan ɗumen ko laaɓi e ko haali ko kono hen plante goto waɗa ko toon to tribunal mo Diourbel goɗɗo waɗa ko to Dakar ɓe kolliti noon woɓɓe ne caggal mabɓe ɗi plante uji karta ɗo ɓe eeri noon Ousmane Sonko nde ñagoto yafuya faade mouridisme kono kadi o saaha nde addata ko laaɓi ko haali ko so tawi ɗum ala kono kadi aɓe ɗaminimo e yeeso suudu ñawore Serigne Modou ne woni kadi Serigne Muntara Bousso ko ɓeɗo hen goni joƴƴinɓe ɗiɗo hen plantuji gam wullitade hen to Ziguinchor ko ɓalli ɗiɗi jiita ene kumba e ndiyam toon to Jambirenga taw ganduɗa koye place mo Cap Skirring kamɓe noon ɓalli mabɓe police gendarmerie e procureur kala pompier gari toon kono ɓe keptinaka ɓalli ɗi ko bonɗi autopsie wawani waɗede kono procureur yami yoɓe mbire
ɓe mbirama kono ɓe keptinaka hay goto mabɓe andaka e dow oɗona sifa kala muɗuma keddoto ɗena koya leydi ndi Sénégal gartaten ko fate banggue wonande attaque baɗɗo jamma hecciyanke o taw kadi ganduɗa ko toon to cité Faysal o attaque noon ko wuyɓe bandiji joguitiɓe fetilaji kañumen jane galle Ousmane Diagne mo ganduɗa hande o kan woni président conseil constitutionnel mo leydi Sénégal kono wona galle makko mo hoɗi ala ko galle makko mo waɗi luwasa honno hen ko chinois hen chinois goto biyeɗo Wang Ngung kan woni baraɗo hen mo duuɓi 52 kañum fellimo noon ko biyeɗo Ibrahima Balde mo duuɓi 40 koɗɗo toon to Dalifort o noon wiyama teb goɗɗo noon dogui fayi banggue Kolda oɗo sa noon loskoji ene jokki e dow oɗon sifa garaten koye BFM 2026 hande woni ñalawma cakkitto ɓe luuɗiɓe e cuuɗi centre aji ne mbaɗa BFM e nder leydi Sénégal to Mbulloxe kene tolno e joyo élevaɓe hen goto ko étudiant kañumen nanga toon hanki sanga 18h e laylatol WhatsApp kono kadi ɓe nanguira wonande ko yiddeɓe kay wadde trafic ko fate banggue o BFM taw koye gelɗon kawguel gendarme ɓe yang noon ko ɓen mbiɓe teb oɗo saaha noon ɓe tottama juuɗe police loskoji ene jokki e mabɓe jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo toɓoli enen jokkodiri jippade toon to Madina Gounass e ko taari ɗum kala o saaha heɓe ko rangde ko fate banggue ndema machine Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e wuuro tittongo Madina Gounass caggal nde yarnango waɗa guila ɗen toɓoji ɗi enen jokkodiri ko ɗum saabi noon enen jokkodiri eɓen joguiɓe tracteur uji ene garani yimɓe guesu men ɓe kodiri oɗo saaha ko rang waɗeteɗo mabɓe ɗo kala joom tracteur jogui kaye muɗum winda somo gayni ko somo gayni ko somo gayni ko walla somo gayni ngal ɗo kolgal ko ngal to kolgal faami wadde noon oɗo saaha a yeddangowo e nder kolgal muɗum ha hiira taw heɓani a yetta kadi mo ganduɗa kadi ko dangowo kadi ha hiira fuɗɗo hebde wadde goto e article muɗum e wonande tracteur uji ɗi goto kala ene golla golle tidde golle mantiniɗe ɓe kodiri kadi oɗo saaha mo kalten kamɓe dognoɓe tracteur uji ɗe kala joom guesa jiɗɗo garanede yahata guesum ala jullaji yahata guesum ala baaɗe ala haydara kene laaɓi ceerre wadde so joomum ari tan taddata ɗon wawa garande joomum ha timma e on saaha joomum wawa jokkude haaji muɗum tawa taddan ha no fewi ha ndesni ɓe kodiri kadi kala ɓoggol ngol ɓe garata ko 7000 walla 6500 yoga hen no mbaɗirta kono on saaha ko tan waɗa nde wonno ada noon ndiyam ɗam ari huɗo ko imimo no moƴƴi caggal mum e nder yolde hakkude darti oɗo saaha ko jiya ɗon arti ko ɗon hankkadi kala joom guesa mo garama hankkadi guesa mo heewi tepa huuɗo labudde o gaara ha wona huuɗo ko hetta lessa leydi hetta dow e joom fuɗɗo awde so awi pompa ɗum saabi noon hankkadi guesa mbawa rewde lawol wadde oɗo saaha machallah golɗe ene gimmiri yimɓe ene gawa ɓe kadi awnoɓe guila adana Allah newni en daari kadi ene ndema wadde fof yaadi alhamdulillah alamin musidɗo Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andadinma sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo to wuuro teddungo Madina Gounass golle ma jooɗi peewi Amadou Samba Lo galle muɗum wonde Alhaji Abou Ndiaye galle muɗum Ousmane Camara e galle mum Bayel Mbaye galle mum onon kam on padani machine aji ɗi tawno mbiɗon so tawi ñewre waɗama e leydi machine ne wawi bonnuɗuma huɗo ko tawi ko kala haɗata on gaƴƴade ɗum jeeyi sababu oɗo sa on ngala hayta émission radio Daka FM. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie police motorisé amour fawi juuɗe muɗum e 17 trafic aji mawɗi to banggue drogue ɓe nanga koto keerol leydi Mauritanie kamɓe noon otoji tati tettama e mabɓe 22 kilo huuɗo tettama e mabɓe kene fota wonde 17 ujunere foɗɗere nde hinde drogue tetta e mabɓe kene fota wonde gueɗe kewɗe compte banqueroji kewɗi haalisaji o saaha enquête ne jokki e sifa gollal ngal ɓe jahanno wona hunde moƴƴere kamɓe kala mbaɗama garde à vue ɓoyata maɓe daroyo e yeeso procureur ko wona ɗum ko hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Cheikh Al Ghazouani jofti hanki o e leydi mum Mauritanie ɗum ko caggal nde wiyano toon to duha laamu leydi Qatar wattindi
ton to jamina lamrugo leydi Tchad ko ton non hanki o suuti kongudi makko taw koye jonde ndiyam wo erima leyɗele Afrique kala nde jaltinta ngaluji ira e ndiyam nde tawno ndiyam cellal holliti ndiyam cellal nden ko jam ɗum jogui aduna ɗe gueɗe so tawi lawɗinama tan ene gasa gueɗe kewɗe tenti noon fannu ndiyam gam teskede ndiyam ko saɗede mawde no fewi wo erima moɓodiral Afrique doole beele wadde finance uji kewɗi ko fati diƴƴe beele Afrique ne serta e ɗeɗon a caɗele ɓe sarɗi yankoɓe ɗiɗo yafanoɓe jalti kaso ɗum noon koye yontere yawtunde kamɓe ɗiɗo foof noon woni Mariama Cheikh Dieng ne wonde noon kadi gammu Ashura ɓeɗo ɗiɗo ñande talata nde jehino toon to bâtiment mo sursarɗiyeji nde lulde ko haɗanaɓe nadde hen ko waɗa ɗum konon wullitande waɗanoma toon to tambiɓe dosde gendi leydi ndi ñalawma hande o noon ɓe mbaɗi photo mabɓe ɓe tawama toon to sursarɗiji to ene gasa taw ɗum lawɗinama yooɓe tawti toon taw cogdi mabɓe firtani wutta mabɓe teddungal beele firtima walla firtaki ko hay wonde kala ko woni yeeso kam daɗani haaloɓe walla ni daɗani guite haaloɓe ɗum noon ma jomen keɓoyen humpitoji ɓurɗi labde posa garten koye BFM ɓe ne mbiya brevé ɗum yalti e nder leydi ndi Mauritanie ɗum ko gila hanki jamma o hewɓe koliri weltare men gam oɗo saha kay hebden polgo kono kadi teskama to banggue jagoɗo jangne ɗe o yetti ɓen jangguinoɓe kono kadi o yetti ɓe élevaɓe dariɓe janggude to banggue sukaɓe rewɓe noon ko élève mo ganduɗa ko élève mo ganduɗa biyeteɗo Sahami Sidi Moubaraka dañi 19,7 so tawi noon koto worɓe to ɓurɗo ngablude o on noon wiyete ko Mohamed Yahya Ibrahima Cheikh 17 piccal 66 to banggue ngarɗugol ndi jangguina yaltude e nder leydi kala doggol ngol noon ne juuti ko neftodiran firti koɗo saha hewɓe hen ɓe dañɓeɓe kala en duwima eɓe jogoro jaam heddiɓe kadi yo ɗaɓɓo nde tawno foof ma moƴƴu rewa lawola caggal ƴeŋŋingol kene fotto wonde lebbi ɗiɗi e feccere awoɓe awa ganni fina tawa hanki wonande ko 15 lewru juillet awoɓe hewɓe jolliti laaɗi men kentone ujunnaje 6 laana finoɓe tawa jolti e nder maaje toon to tufde alraha wonande ɓen awoɓe wullitiɓe ceergol carburant ceergol gawirɗe ceergol matériel uji batteɗin ɗi kala ko wona ɗum ko noon tambiɓe nden ko ikkisal poro ɓe kolliti maɓe ndewnu kala mum lawol haɗe gueɗe kala ɓuura rewde lawol no yiɗira ni hen batu jagorɗe ne tijja ñalawma hande o ma en garto hen so en keeɓi yuɓɓuri hen labde jeheten ko toon to Guidi Maka to yin toon Zakaria Samba Dia ma artane seppo waɗago toon to Guidi Maka ganduɗa ko caɗele ndiyam mawɗam ne tawi toon ko ɗomka nguleki o saaha walande hewɓe ceppi hollirde mette mumen Zakaria Samba Dia min calminima min calmitimama jaam Allah ñalle mum bandiraɓe tedduɓe tiyankoɓe yaw weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinima kumpital men ɗo hennam e nder diwan meɗen e Guidi Maka wonande de ko caɗele ko fati e banggue wonande ŋakkere ndiyam jarateɗam wonande e nder diwan mo Guidi Maka ko noonne wonande ɓesguli silbabinaɓe mbawi yaltude e oɗo ñalawma alarba ene hawri 15 lewru meɗen jeeɗiɓe ritade ujunaje ɗiɗi e nogas jeegom gam tigui yaldude wonande e yaadude e biduŋaji muɗumen oyli holtoɓe paayi ko damal galle e gouverneur woni wali mo diwan Guidi Maka biteɗo Dahman Moulbour ngam tigi wullitoyade e woytoyade e raade gouverneur nde wawa tigi rigui darade darde timmude ngam tigi wawde ñawdandeɓe ko fati e banggue wonande caɗele ɗam ɗo ndiyam ɗeɓe guuri wonande ɓesguli silbabinaɓe en kettoto konguji mabɓe président e nder Guidi Maka fof o wi probléme e hakem kanko e hakem o wi ko probléme o eɓe gandi probléme o kadi kamɓe gila hayki ɓe tintinama wonde ke manifestation ene waɗa ko ɗum waɗi nde garɗen ɗe jiɗen policier ji o faami ɓe tintinira ɗum noon o wi no o wiya noon de o wi ko goppeɓe kanko gouverneur o wi ko kala jiɗɗo wadde manifestation yo waɗa manifestation o wi so neɗɗo ɗomni jogui droit manifesté donc o wi ko yoɓe goppu yimɓe ɓe mbaɗa ko yiɗi wadde fof hay goto hoto fi hay goto ɗo mucci o jiɗi garɗen ɗe ɓe mbaɗani men haydara wona ɗum ko un deuxièmement o wi soɓe goni ɗo à l'heure actuelle ɓe gonɗen ɗo e ɗam ne waɗi deux groupes a faami nene ɗum won
Nouakchott fayɗo en am e seydi baɓe ko groupe ko pompe d'eau woni hande probléme ɗum ɗo ko probléme manam tali gonɗo ɓuuray o ko pompe d'eau o wawa nawde quartier ji seydi baɓe fof donc nder hen 2 groupes no ummo Nouakchott ne arano en am pour résoudre le probléme a faami ko wona ɗum ko ɓe mbi hol citerne goto gummotoɗo kiifa citerne o ummima hande subaka ko ɗo arata citerne o so ari ko citerne seydi babi naaɓe a faami o wi ko citerne seydi babi naaɓe citerne o ari ko citerne ndiyam quartier ji ɗi kala ko quartier banque no ndiyam maɓe mbaɗ distribution ndiyam o faami on faami o wi ko maɓe gaddu citerne kanko gouverneur o wawi tigi rigui jabbade wonande ɓe waɗoɓe manifestation e hettade ɓe e wawde kadi haalandeɓe konngudi gam tigui wawde e deƴƴude haqqillaji mabɓe kanko gouverneur biyeteɗo Dahman wol Boyri ko wawi hollidde wonande machine ngaji ɗiɗi ma gar tigui taw kadi ko pompuji wonande ma jaa toon to Gouray gam tigui wawde wallidde yimɓeɓe ko fate banggue ngarɗitinde wonande gargol ndiyam ngol ko noon kadi gouverneur honani min ɓes nguuli ɗi wonande ko fate banggue ma citerne immo kiifa ara ɗo e selbaɓe ɗum ɗonne kadi ko wawde e kala saaha ƴettude ndiyam ngam yirlade e leɗe ɗe rokkude yimɓeɓe ko fate banggue e ndiyam no hannirta e niyete beele ɗum ɗo ma won safara wonande ngakkere ndiyam e silbaɓe lamorgo diwan meɗen Guidy Maka walla ala ɗum ɗon ko wawi hen wonde foof ɗo e duwnaji garoji ma en gartoy hen beele nde saɗede ñawdima walla nde ñawdaki. Zacharia Samba Dia bekera gam Ayaw Weltare TV. Zacharia Samba Dia golle ma jooɗi peewi takkusan yoni to sehli baabi e nder galle Binta Bayla Ba kono ne kadi hay nder galle Nene Hule Thiam kono kadi to Gori Lakke e nder galle Demba Jum kame Jum surmuma hay nder galle Kumba Yeranalla Soh e ko taari ɗum kala uddi kumpital men ɗem ngala Pular ngendi Mauritanie paaɗena ko toon to leydi Mali Ñawore Kasum Goyta mo ganduɗa kam wonno directeur Azanda Ndenka to bange état leydi ndi kame Abdoulaye Balo ne wonde Moustapha Diakité Sidi Hameda nane kadi Salum Issa Samake Kalidou Doumbouya ɓeɗo kala darima e yeeso suudu Ñawore ko wona ɗum konon ɓe nangono ko ñiila tan 2021 aɓe ɓurno ɓattade hooreji leydi Gansanga Ba Ndaw kam wonno hooreji leydi par transition kamɓe no ɓe tumirano ko yinnode dillinde leydi ndi ɓe jeddi ɗum kamɓe avocat ji mabɓe ha mimi leydi Ñawore mabɓe noon gassani ene jokki woɗɓe kay ɓe Ñawore mena jogori ummittade ko ɓoyata ko Ras Bacca mo ganduɗa ɓooyɗo no feewi e nder kaso kono ne kadi Adama Diara ɓurandere Benle Serveur mo ganduɗa ko nogasi jeeɗiɗi ndu lewru on jogori darade e yeeso chambre criminelle o ko wona ɗum ko noon so tawi ko Ras Bacca ne wonde Dawouda Konte ɓeɗo henna ko hakkude 3 ha 10 lewru ota ne gasa ɓe jaltoya saabu kamɓe kala koɓe cokaɓe ndumba ko yawti kono hande ɓe goni koye caɗele mawɗe no feewi to Tombouctou ko caɗele carburant woni ko teska toon litere goto yeehi ha 600 mbuuɗu ko meeɗaka yiyede oɗo saaha noon caggal nde ɓe keeɓi carburant no fotiri kala ustima o saaha litere goto ko ha 400 mbuuɗu ɗum woni o saaha ko fini toon to Tombouctou kaya ko fate binditagol motoje ɗe ko fate immatriculation fuɗɗima no feewi eɗen gandi laamu leydi Mali ƴetti pellital kala joguiɗo moto e nder leydi Mali ya taw moto ngo ne jogui jeelogal inde heptinade taw koye tonggode numéro ko wiyete immatriculation sa ala ɗum so tawi daɗo timmi kam andu an ko fourriére tan o saken tolno e ujunnaje 2 moto toon to diwan Khaya fuɗɗima winditade e dow oɗona fannu finoɓe to Bamako kolliti o saaha ɓe duggoyoɓe guuri ko caɗele mawɗe no feewi kala ko totteɗa sa yettima jeere nde moɗat ha laaɓa taw pañima o hay ligguim gota waɗani hen tenti noon finoɓe jeere tumi koro bugu ɓe kolliti teskama ceergol no feewi ko fate banggue a lugguimaji ɗi ganduɗa ene wemno kono ɗo saaha ko saɗede mawde no feewi so tawi ko pañe tomate aɓe cooda ɗum ha ujunnaje 10 ɓen yeytoɓe so tawi ko auberge taw ko pañe muɗum ko ha ujunnaje 6 ɗum ne kadi iwata ko toon to wonande guese taweteɗe to katti taw ko doseteɗe toon ne kadi hande o woni toon ko couvre feu caggal guila janggu wannongu toon
e lewru mai ha hande ko caɗele mawɗe tan woni ko ɓe teski e ɗiɗo sifaji kala mumen ɓe erima noon wonde autorité ji ɗi ne mbawata newnandeɓe e ɗiɗon gueɗe kala mumena état majeur général armée leydi Mali holliti ɓe mbaɗi fiyande to banggue ndiwowa e ladde nokku biyeteɗo Kekoro Kame Domba ko Kekoro Demba ɓe kolliti ɓe puftini hewɓe kay e ɓen dogannoɓe ko ɗon tigui ɓe mbaɗi mumen kure e bomboje hayen goto fiɗɗani nofuru e wiide kay état majeur o ɗum noon ko toon to Domba Kame Sara nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Marila ɗum noon ene tawe e diwana mo mbiyata mo mbiyata Kekoro ɓe kolino e kiɓi hen fandare nde ɓe jinno hebde hen kala to Bandiagara lawol noko biyeteɗo Bondoli hakkude muɗum e Paru ko bis giwnoɗo to Burkina Faso ɓen dognoɓe dogamol to en ne wonno hen yimɓe hewɓe no fewi dognoɓe mayde jane ɓurde bonde ko on bis woni janɗo on kartan camion yani kene tolno e yimɓe jeegomo mbasen pittal men taw ko sukaɓe ken tolno e temedde jeetato e capanɗe nayo walla mbiyen capanɗe jeetato e nayo mbawi gañade hen gañande musde no fewi woni hen nawama toon to hôpital mo mofti woni nawa ko toon to Sévaré taw ɓe doganno ko fitinaji gondi to Burkina Faso jinno arde ko moltade e leydi Mali kono ɗe gueɗe kala ala hen ko gasi to Guinée Conakry to ɓooli kewɗi jippima to lamorgo to teskede wonande kay booli kewɗi hanki uddima yangara koko satti hewɓe kay jahani golle ko saɗede mawde no fewi kono météo jeetini hoɗɓe nokkuji naɗɗi nde ndentoto ene gasa hande 16 ha janggo kala ma asamano wukkit to ɓooli ɓurɗi hewde ko hulanede yo gayleɗe kay ne mbawi yoolade e nder ɗiɗo henna toɓoli paɗena ko toon to Burkina Faso autorité ji ɗi leydi Burkina Faso dokkiri balɗe 3 hanki fuɗɗi hande e janggo wonande ɓe heedanɓe Union européenne taweteɓe e nder Wagadugu nde jaltata leydi ndi ha laaɓa 22 lewru juillet ɓe mbawino jodorade jagorɗo affaire étrangère ko luural woni hakkude Burkina Faso kamɓe nelaɓe Union européenne taweteɓe to Wagadugu jayde noon laɓɓinani ko jeeyi sababu lanande laamu Burkina Faso rokkiɓe balɗe 3 nde ɓe jaltata leydi mum to leydi Côte d'Ivoire accident bannoɗo ñande aljuma o to nokku biyeteɗo Touba hakkude mum e Bankoma eɗen gandi koye lawol o pont tokos mo ganduɗa ko cangol ndiyama ko ɗon o bis teɓɓiti ganduɗa wonno hen 69 neɗɗo mayɓe ɓe gonno ko 29 limore nde ɓeydima yeehi ha yettoyima te 3 e jeenayo fuɗɗiɓe yiitede en mayɓe gouvernement o noon holliti ɓeydi en darde gam nden kay kisal ɗum ko caggal hewɓe finoɓe toon nde kolliti metti mumen e ngol ɗo bolol ngol ganduɗa fewnaka no foti wawde fewnirede ni hen Sierra Leone ene heɓano jaɓɓade jonde some CEDEAO wawde joɗade kala hitande so dañi lebbi 6 nde jonde noon joɗoto ko toon to Freetown woni capital Sierra Leone gardegol Julius Maada Bio eɗen gandi ko woni président gardiɗo CEDEAO saaha mo gonɗen taw koye jonde wattude 69 jonde jogol latade ko ñande 19 ndu lewru ndu gonɗen toon to Freetown ko wona ɗum ko noon tugganma guila ñande 12 17 18 ñalawma ɓawo janggo o kala ma jonɗeli juɓɓine toon jagorɗe affaire étrangère kam jagorɗe kono gam heɓanade ɓeydude nden kay kisal e ɓattodirde ɓe hooreɓe leyɗele jogorɓe tawtoreɗe ñande 19 nduɗo henna lewru to leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby itno e nder discours makko hanki toon to N'Djamena laamugo leydi Tchad o holliti fuɗɗoto ko 2 janvier 2027 hitande fande o momtat kala ko fati visa ha laaɓa kala Afrique najo jiɗɗo arde leydi Tchad a ƴettat passeport ma tan gara hay visa kono maɓe jaltin sarɗi noon no joomum natirta leydi ndi kala Afrique najo jiɗɗo wiside e wittude leydi Tchad ene wiya bisimilla muɗum hayso ala visa RDC Congo groupe islamique ADF mbaɗi janggu mumen to ko ɓireɗo boni ne tawe e Nord Kivu ɓe mbari toon ken tolno yimɓe nogas eko fayi waɗi hewɓe gañiɓe hen tenti noon noko ɓireɗo sayo ko toon tigui ɓe mbaɗi gunjangu
a bongu no feewi ten kaɓe jeytima jangungo paaɗen ko toon to joolam jabiri kaldigala ngal gasi hanki ha laaɓi hakkunde israila kame liban taw kadi ɗawi nden jonde kaldigal ko états-unis de amérique ngol lawol kaldigal maɓe yiɓina ko toon to rome leydi italie kono ɗum ko noon israila holliti woni nokkuji jaaɓi oɗo saaha dirtinde koninkoye mum kono koninkoye mum jaltata toon to leydi liban ha toon to syria ha toon to gaza ɗum noon ko jogade nden ka ekkistal mum faade leydi iran ko wona ɗum ko noon dattingol jeygue ha laaɓa kadi israila fandare muma ko witeɓe hizbullah kala nde ɓoorete e armée ha laaɓa ha wiya ceera iran hakkude me états-unis de amérique iran ñiŋi no feewi piyanɗe amérique faade leydi muma ɓe kolliti wonande bomboje amérique memi hôpital mo ganduɗa wonno hen ko ñawɓe no feewi ko wona ɗum ko noon ha hande tension ngabbi hakkude amérique kame iran ɗum ko gila tan ken tolnande balɗe nayya ñalawma kala amérique ne weddo bomboje faade ɓulli nucléaire ha e poruji kala wonande leydi iran kañum nene weddo e leyɗele hoddi mum taw ko joɗaniɓe amérique taweteɓe e ɗiɗon nokkuji kala mumena to leydi france eɗen gandi kuulal wallidde jiɗɗo mayde taw ko ñawɗo musaɗo yiɗi hen gadine mayde wotanoma lawɗinama ñalawma hanki o ngol lawɗingol ngol noon fawi koye wote ɗe ganduɗa 251 eyi 251 kañumen kalani ko wona ɗum ko noon wonande so tawi ko musaɗo ha ronki wawde haydara yiɗi mayde walle to banggue produit no mayiri Ukraine caggal nde acciti golle mum jagorɗo défense leydi ndi biɗeɗo Mikael Fedroyi hande ñalawma noon hewɓe jippima e boli kef gam seppude hollirde metti mumen faade hoorejoli ndi woni Zelensky ko saabi jagorɗo kononi acca tene gollal makko ne feewi ɗum ko caggal waylo waylo jagorɗe mo felliti wadde kanko hoorejo leydi Russie kame Chine hande ɓe ciifodiri ɓeydade ɓattodirde leyɗele mabɓe to banggue cehilagal e golle e nanggodiral kono kadi e nden ka timmuka no feewi hayso woni kay ken tolno hande duuɓi aɓe ɓattodirde to banggue cehilagal ko yidde siifodirde ha ɓeydo tekkude e nannodiral wonande hakkude Vladimir Putin kamne wonde hen Jinping taw kadi koto banggue jagorde mabɓe ɗe ciifande baɗɗe tona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal ko Saydou Abouba Guiɗi Maga ko Zakaria Samba Dia to Madina Gounaza ko Amadou Samba Lo ketkimalaki jaam Allah hiranena